Kere ko honɗum Makka ɓuri Fuuta? Oɗo kadi, iɗen wi'a oɗo kadi ko jahil akhar. Oɗo kadi ko majjuɗo goo ni, o faamaari. Makka no ɓuri Fuuta. Makka no ɓuri Fuuta, si tawi ko en matière d'islam wona wowleede. Sabu haa hannde en yaari ɗo nokku goo ari hajji Fuuta. Kono Fuuta fof no faala hajjoyde Makka, ɗum ɗo tun tindini wonde Fuuta no teddi, Fuuta no himmi, Fuuta no yiɗaa, Fuuta no barkinaa, ɗum en yeddaa ɗum. Enen en fof ko en iwdi Fuuta, bal ko en iwdi awdi Fuuta. Si tawii no Fuuta waɗanooka barki, Fuuta heɓataano wa meɗen e ɓurɓe en. Kono Fuuta gasetaake eɓɓindireede e Makka. Ka baŋŋe Islaam nde mi woni wowlude, wonaa e baŋŋe mordo mardaade aduna. Ka baŋŋe Islaam, Allah waɗi qibla julɓe ɓen Makka, Allah waɗi hajjirde julɓe ɓen Makka, Allah waɗi manbatul wahyi on Makka, ko ɗum woni ɓunndu wahyi on. Allah waɗi jibineede annabaajo on Makka, jeyeede makko Makka, qibla julɓe ɓen Makka, e Safa e Marwa ko Makka, Jamrat ko Mina ko Makka, Arafa ko Makka. Donc, ɗii ɗoo ɗi Allah waɗi Makka ɗin, o waɗa ɗum hay nokku e aduna Allah on. A jaɓay ɗum. Baŋŋe ɗee ɗoo juuliddaaje meɗen ɗe wonɗen e darnude, e juuliddaaje darnaaɗe, e ko haanuɗen waɗude baŋŋe ɗee ɗoo juuliddaaje meɗen. Ɗum ɗon haray Duɗe Diina TV hino moƴƴinani en toɓɓe nayi ɗe Duɗe Diina TV faala yo en yaw e dow muɗum. Toɓɓere aranere nden, anndingol ko honɗum wiyetee juulirde, e ko honɗum woni golle ko juulirde gollata kon. Yewta nden ɗon toɓɓere ka arande laawol e nder minitaaji seeɗaaji. Ɓaawo ɗum kadi anndintina kadi moƴƴere ko woodani julɓe dariiɓe fii juulirde, immorde e darnugol, e dankagol, e toppitugol, e jonnitugol juulirde nden haqqe mayre on. Ko wi'etee kon imaratul masjid, maanaa wurnitugol fii juulirde nden. Si ɓaawo ɗon, si feƴƴi lanndal nayaɓal walla tammal ngal Duɗe Diina TV fewtini en, yo en fensitu walla yo en ɓannginan jamaa auditeur ɓe ngol ɗoo lefol e Duɗe Diina TV, kala ka ɓe wontiri ko baŋŋe juuliddaaje ɗen. Yarli no woodi juulirde ɓurnde juulirde. Ɓay en nanay buy no inna tagu Allah ngun fow ko goree. En nanay woɓɓe no inna tagu Allah ngun fow no fota. Si ɗon feƴƴi haray, si en jaabike ngal ɗon lanndal, en ɓannginii ngal, nden say ɓe addoyay lanndal e baŋŋe juulirde fewndiinde, nde fii mum fewndii fewndo ɗoo, ɗum ko Al Masjidul Aqsa. Nde ɗoo juulirde wonde Jérusalem, ɗum ko Palestine. Haray ko honɗum julɓe aduna on duwa waɗangol nde ɗoo juulirde? Ko honɗum woni haqqe nde ɗoo juulirde e daaɗe julɓe ɓen fewndo ɗoo? Ɗum ɗon haray men seeraari, meɗen sarna on, meɗen tolna on ka jonnde meɗen ɗoo. Eɗen wondi e Cheikh Ibrahima Marela, senngo Guinée Conakry ga. Eɗen wondi e Cheikh Alhassane Pullo Wuro, senngo France, e ceerno meɗen Cheikh Mouhammad Aboubacar, senngo Damam, ɗum ko Arabie Saoudite, e karamokooɓe meɗen e wallindirteeɓe Docteur Ahmad Julde Bari, senngo Bahrain. E wano non e karamokooɓe meɗen tooliiɓe ɓen ka leydi meɗen Lagine ɗoo, haa hewta Docteur Mouhammad Wuri Bari. E diina kan ko wallindirtee ka, yo Allah reenu ɓe karamokooɓe meɗen ɓe fow e maɓɓe, o ɓoynana en ɓe, o moƴƴina battane on. Yo Allah arsiku ɓe nafugol diina kan, arsika en enen kadi nafitorgol ɓe. Idan haray toɓɓere aranere nden ko raɓɓiɗi pot, hara en juutaari yewtugol ka mukaddima ka daɗɗande ɗoo. Eɗon geli onon jama ndaarooɓe ɓen e heɗotooɓe ɓen, hiɗon fecci pecce tati. Hino ton jogiiɓe faamu fii ko yewtetee kon. Si tawii yewtoowo on ari faljugol, ɓe annday ka o faljiri ɗon. Ɓen hiɓe tolna, hiɓe jalna, hiɓe jarna, hiɓe tora kadi waɗugol ɗum. Si tawii yewtere nden nde waalodii e paljol, haray yo ɓe faljitu no faljitirtee non. Insha Allahu, faljuɓe ɓen ko jaɓooɓe, sabu na hooliiɓe no anndi ko wowletee kon fow. Ɗon ko senngo ɓen tawooɓe ino faami ko wona yewteede kon. Eno woodi kadi ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ɓe anndaa fii ko wona yewteede kon, ɓe tuɗay noppi, hiɓe faala nafitorde ko yewtetee kon, ɓen ɗon kadi haray ɓe layɓi miran on tuɗi, Hiɗen tori Allahu tabaraka wa taala, Allah en ƴogan ɓe laaɓuɗan. Jama tammo on, ko yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma, kañum gaynata, yiɗa kadi gaynowo ma etotoɗo yo gaynu. Bi mana kala yewtuɗo, golle maɓɓe ko critique e sabotage. Surtout ka réseaux sociaux ji ɗo, wano o Facebook, e wano Twitter on, e wano Instagram on, e ko waywa muɗum, ɓay ɗon no waɗa nokku ka commentaire waɗe, golleji maɓɓe ko argol bisno, morina, bi mana jasina itta bote e yewtere yewtade nden, ma haɓɓito jasinayi yewtuɗo yewtere nden on. Ɓen kadi no woodi, tawata non hay goto heɗaki ɓe, hay goto anda fi maɓɓe, sina hara ko ɓengure maɓɓe ma nde ɓe wurini nden, kono kala ko goɗɗo wowli, kamɓe ɓe yiyay ella e ko yewta kon, wona fi ella no e yewtere nden ɓe faljitiritta, bal ko ɓay tun ko be ɓe yiya ella e ko yewta, hay si ella ala e ko yewta kon. Ɓen ɗon hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu ɓe, o moƴƴina en, o moƴƴina ɓe. O moƴƴina en, en fof e meɗen, o moƴƴinana en battane on. Wota julɗo no wakkilowogol non. En tiniɗe balɗe ɗo, karmokoɓe meɗen mawɓe hino yewta, ɓe landa ko honno ɓe makete, ɓe maaki min ko nokkel kaari mi jibina, ko kaari e kaari woni jinnaɓe am ɓen, miɗo wi'e Abou Bakrin. Goɗɗo ari ka commentaire ɗon, o wi poro, hay inɗe ɗen ɓe wayli, aynata ko ɓe fulɓe. Ko Boubacar ka ko Abou Bakrin. Oɗo neɗɗo arɗo porƴituɗo waɗi oɗo commentaire, en wiyay ko jahil, jahil bal murakkab. Ko neɗɗo majjuɗo mo majjere mum fawndiri kadi. Oɗo no waywa neɗɗo bunɗo, avion wal naɓi mo ha ngal towi ngal acciti mo uni ka didire e tumbere jemma. On andi oɗo yaasi on no niɓɓiti, didere nde no niɓɓiti, awa kadi gite makko ɗe no niɓɓiti, oɗo lutti e niwre, yo Allah dandu mo. Sina ɗum, inɗe men ɗen taw hiɗen andi, inɗe men ɗen 80 e inɗe men ɗen ko inɗe Islam. Donc, si wiyama Boubacar e Abou Bakrin, ɓen ɗiɗo si faljuno ɗon, faljuɗo no ɗon ko wiɗo Boubacar on. Sabu ko faala inde nden ko inde nden ko inde Arabujo. Kala wiyaɗo Abou Bakrin ma wiya Boubacar, ko Seydina Abou Bakr woni ko inde nden seka e muɗum, woni ko iwi e muɗum. Mana, innitirande nden ko dambi ko e Seydina Abou Bakr. Jon non Arabu na Boubacar wiyata, ko Abou Bakrin. Haray, si tawi enen en wi'i Boubacar, goɗɗo wi Abou Bakrin, en wi'i mo Abou Bakr on no faala e naɓude e Arabaku, haray en andu ko enen falji ɓay ko enen noddiri goɗɗo no tawiri na non Arabu noddirta mo. Tawi le inde nden ko Arabere. Isan hiɗen duwa faamude ɗum. Sabotage ngel no ɗuuɗi haa feƴƴiti keerol. Hannde kadi na critique joni ko ngayngu. Ngayngu e konnaago e haasidi, se wattanaari haqqil, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wonde neɗɗo haasotoɗo, konnotoɗo, añirowo ni yimɓe, o ara ñande darngal hara ala ko o peesane, tawa konna ngun e haasidi ni ñaamino golle makko moƴƴe ɗen. Innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu nar al hatab. Donc en reenotoy ɗum. Goɗɗo kadi no yewtude fi Makka, ɓural ngal Allah waɗi ngal Makka. Goɗɗo ari commenté le ɗon o ini poro, hiɗon haɓɓiti on ƴetta e teddule ɗen fof, waɗa non Arabie Saoudite. Kere ko honɗum Makka ɓuri Fuuta. Oɗo kadi, iɗen wiya oɗo kadi ko jahil akhar. Oɗo kadi ko majjuɗo goni o faamaari. Makka no ɓuri Fuuta. Makka no ɓuri Fuuta si tawi ko en matière d'islam wona wowlede. Sabu ha hande en yaari ɗo nokku go ari hajji Fuuta. Kono Fuuta fof no faala hajjoyde Makka, ɗum ɗo tun tindini wonde Fuuta no teddi, Fuuta no himmi, Fuuta no yiɗa, Fuuta no barkina, ɗum en yedda ɗum. Enen en fof ko en iwdi Fuuta, bal ko en iwdi awdi Fuuta. Si tawi no Fuuta waɗano ka barki, Fuuta heɓatano wa meɗen e ɓurɓe en. Kono Fuuta gasetake eɓɓindirede e Makka. Ka bange Islam nde mi woni wowlude, wona e bange mordo mardade aduna. Ka bange Islam, Allah waɗi qibla julɓe ɓen Makka, Allah waɗi hajjirde julɓe ɓen Makka, Allah waɗi manbatul wahyi o Makka, ko ɗum woni ɓundu wahyi on. Allah waɗi jibinede annabajo on Makka, jeyede makko Makka, qibla julɓe ɓen Makka, e Safa e Marwa ko Makka, Jamrat ko Mina ko Makka, Arafa ko Makka. Donc ɗiɗo ɗi Allah waɗi Makka ɗin, o waɗa ɗum hay nokku e aduna Allah on. A jaɓay ɗum. Ko ɗum waɗi mi landi suka goo, min ni mo ɓay a wi'i, Allah tagata leydi ndin, o ɓurdi ndina, miɗo faalama landade si tawi baabiro e Prado wal fof na oto. Ayi, baabi e Prado fof ko oto. Hakkunde baabi e Prado ko honɗum ɓuri? Ko oto. a jaɓay, mo jaɓaari ɓurdigal, o jiloto geɓal, mo jaɓaari ɓureede, o jiloto geɓal jaasere, sabu o dartoto ɓurɗo mo. Wota goɗɗo yiɗu ɓureede tun, ɓureede tun. Yo on tigi wakkilo fii kañum kadi yo toowu. Ɓe wi'i, "Man arada al ula yartaqi." Faalaaɗo dow wo ko yo ƴawu. Faalaaɗo yettude dow wo, o wakkiloto o ƴawa. Si en wakkilaaki, en ƴawata. Si en ƴawaari, en kelɗata. Kono ko ɓuri en kon no ɓuri en. Mi lanndii mo kadi, jooni compare, ɓay a wi'i Allah tagata ɓurdindina hakkunde Amérique e Lagine, ma hakkunde dollar américain e dollar libérien, ko honɗum ɓuri? Pellet, dollar américain no ɓuri dollar libérien. Pellet, États-Unis d'Amérique no ɓuri Lagine. Ɗum hiɗen anndi ɗum. Sa wallini ɗo passeport wal Lagine e Sierra Leone e Liberia, goɗɗo wallini ɗo passeport wal américain, a taway ka immigration jarnal on fof ka yawɗa wo e mo hitti ɓuru ma. Donc ɗum ko ɓurdigal ngal Allah tabaraka wa taala waɗi. Wona hay américain ɓe ɓen okki hoore maɓɓe ngal ɓurdigal, ko Allah waɗi ɗum, ko kudduruye Allah. Allahu tabaraka wa taala hay nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen o ɓurdindini. O wi, "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wa minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat." O gelike, "Wa rafa'a ba'dahum darajat." Allahu ɓurni yoga e annabaaɓe ɓen ɓurdigal. Ceernoojo, océan ji ɗin no ɓurdi janɗude. Planète ji ɗin no ɓurdi janɗude. Leyɗe ɗen no ɓurdi développement. Otoje ɗen no ɓurdi valeur. Avion je ɗen no ɓurdi prix. Montorji ɗin no ɓurdi. Téléphone wal ɗo jooni si wiyama iPhone 14 Pro e bambe to kozahu. Ha, mi tañini fof ko téléphone, kono ɗiɗo yeyetaake prix gooto. Ko honno jaɓirɗa ɗon fof no ɓurdi, a jaɓaari kan Allah ɓurni makka e hoore aduna on fof. Ayyu aqlin haza, ko haqqil honkini. Idan yimɓe ɓen yo ɓe wattan haqqil. Bewre nden no ɗuuɗi, hoolagol hoore mum ngol no ɗuuɗi, majjere nden no jaali. Ko ɗum waɗi enen en sumata, en haaɓata. Ko yennaɗen wo ko yennaɗen, ɓay ko sifa ɗum rewno e moƴƴuɓe aranɓe ɓen. Ko aybinaɗen wo en wakkiloto, en wallinta ɗee ɗoo golle. Insha Allahu, noddangol goonga on, faljitugol hoore mum faljita yimɓe ɓen, e jaɓugol faljiteede. Ɗii ɗoo en daranto ɗi haa ñande waɗaɗen kasange, fawaɗen e balangaaru, fokkintinaɗen laakara, insha Allahu. Sabu ko ɗon tun marɗen moƴƴere ka ngurndan meɗen. Kala wiiɗo faljata, o fenay, sinaa annabaajo e nelaaɗo. Ɓen annabaaɓe nelaaɓe hoore mum, ko ɓay Allah no kalude ɓe gaa e faljugol, ko ɗum si ɓe faljata. Ɓay en janngi ka Qur'aana, Allah tabaraka wa taala no wi'a nelaaɗo, "Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan." Idan en anndi nelaaɗo e hoore mum, sinaa no Allah moƴƴori e maɓɓe surugol ɓe faljugol ngol, ko ɓe insaan, ɓe faljayno. Kono Allah waɗi ɓe ma'sum, reenaaɗo gaa e faljugol. Enen hedditiiɓe ɓen, en tinnoto woni wonde hawren, wonde faljen. Kala faljuɗo yo jaɓu faljiteede. Kala hawruɗo jaɓanen mo hawri, si en wuuriri non, inchallahu ko yeeso tun yaarete. Idan haray jamaa on jaaraama, weltanaama e baŋŋe wattangol haqqille darsuuji ɗin e yewtereeji ɗin.